heeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ha tengta yewtere men leelal communication caggal salminde juwade ko yettude on min jetto jiɗo fuɗɗimala ɗo haaɗi ha tengte fuɗɗo nduɗo lewru teddugal lewru kowaka en puɗɗima bisimillah en jomni alhamdulillahi kala ko en Allah hewde famɗo yalla jaɓanen ko tata feguita yo yaafo en jetti leelal communication e kuuɓal tarɗe fedde ɗe foof en jettiɓe jardimamaɓe yettude mo ganduɗa ko Mouhamed Ndim banggam ñaamo Alaji Abou Gaye banggue nano Djiby Dieng jogui caméra o en gartede ɗo yewtere nde ganduɗa e kala saaha bandiraɓe na paada en hen musidɗo goto wi ñanden calminali molɗi ñaami yewtere nde haalani mbi watte mami gustu calminali kono kam so neɗɗo ñantama ene jogui hakke haalde ñantude ɗum ɗum noon Mouhamed bisimilla bama on hande ko ñantiɗo no fewi hande tabarakallah ko dutiɗo Moursani mi salminima mawɗo Abou mi salmini Abou en ɗiɗo mataw mi salmini dendagal yeɓiyankoɓe yeɓirde Pindi TV haɓuri tengtude nde ɗo yewtere nde ganduɗa ko lewlowal communication en woni premier numéro e nduɗo lewru no ganduɗa ko lewru korka min ñaguinima dendagal ko rewa yo Allah jaɓan en jaabano en e lewru nduɗo no ganduɗa ko lewru teddundu mi wasta salminde noon goto jinnaɓe men ɓe ganduɗa kañumne ko dewindiɗo yewtere nde no fewi kayne ballo en no fewi ko watte ko mo ganduɗa ko mawɗo Amadou Ndongo kanko baba Amadou Ndongo ko Ciloñnajo jooɗi ko toon to leydi Allemagne en calminimo en juurimomo en calmini mawɗo men ɓe ganduɗa ko mawni men kadi ani wiye Abou Diye won jeeya ko toon to Fonde Gande jooɗiɗo toon to dowlaji dentuɗi Amérique ko yimɓe ɓe ganduɗa vraiment ko wattorɓe no fewi bandiraɗo ko battorɗo no fewi vraiment nde ɗo yewtere ha e baba men baba Mamma won jeeyaɗo toon to Ƴella jooɗiɗo to leydi France ɓeɗo kala ko jinnaɓe men ɓe ganduɗa vraiment ko wattorɓe yewtere nde no fewi en calminiɓe en juurimaɓe a jaama Ndim Alaji Abou Gaye bisimilla eyyi takar mi salmitima on mi salmitima musidɗo Mouhamed Ndim en juurima bandiraɓe e lewru korka teddundu no mbiɗani yooɓe jarlo ɓe jaafoɓe ɗacca hakke enen en jarlima en jaafima en ɗaccaniɓe kadi hakke hakkude kaalowo e keɗotoɗo hakkude kaalowo e jeeɓo hakkude jeeɓo e keɗotoɗo ɗum ɗon noon ko fofof woni ɗon e saaha kala wasata ɗo memɗen ɓe ɗo ɓe jiiɗa memede walla ɗum musata pittali mabɓe so tawi ɗum ɗon woodi eɗen ñaagoɓe hen yaafuya wona ɗum woni sago o wona ɗum kadi woni anniya o so tawi noon kadi mbiɗa wonde ɓe mbi calminali ɗi keewi alay saago calminali ɗi ɗi gonat hen e saabu a wawa salmidinde fofof so tawi en ƴeewi tan tuggude yewtere men sakkitinde faade ñallagal hannde kina tolno e 18 ujunere neɗɗo so tawi enen darma émission e aɗa andi ko hunde mawde no fewi a wawa jooɗade mbasa haysino ko goto siftorde ɗum hen donc ɗum ɗon ko hen jeeya e heddi noon ko kala ciftoraɗo weltoto mo siftotako fof ne kadi alay saago hakkille mum wonata ko haɗi ɗum siftorede te ena daara no heddiɓe fof ni ko ɗum tan woni ko woni hen heddi noon ko en mbawa haaldude fof lawol gotol e yewtere wotere walla e jewte joyyi kono noon alay saago saaha foof wooda hen ko junjuɗen noon tokata mbani e ha yesso mi winoma ñanden hayso ko ma en mbat ñande wonde min tawi capantati en mbawa haaldude foof hen kono ɓurɗo wadde commentaire uji ɓe en gandaɓe ene moƴƴi eyyi aɗa andi ɓurɓe wadde commentaire uji ɓe yewtere nde ɗo nde woni e dogde ɗo joni yimɓeɓe gonata koye ƴewde ɗum en direct so tawi a ƴeewi ɗon a wawa wiide wonde aɗa tugno e ɓeeɗo tan aɗa ɗum saabu kala mo ƴettuɗa taw ko goɗɗo kadi ari caggal muɗum eyyi kono woni yimɓe noon kala yewtere ande ene taska ko ɓuuri hewde kañen ko fadɓe tan eyyi ɗum ko aɗa andi jewte ɗe hande o men baddagol ni gartene mabɓe hande o inchallah eyyi hande o ɗum ɗon wona ko weeɓi wadde heddi noon ko alay saago sippirta tan waddete tan eyyi sippirta tan waddete tan kono noon wawde waɗande ɗum yimɓeɓe enne ko hunde sattude no fewi kono han ma en ballodir hen ƴeewen holno ɗum fotata wawde ɓe katta kam ñaan ɗum ne o jogui toon ko fans club fans club commentaire uji to o jogui toon fans club mo ñantuma ñandugol yewdi e machallah ɗum ko ñanden ko Oumousi styliste international ko kanko siyo yettade eyyi ko siyo yetta aɗa andi Oumousi noon ko debbo jamdi tigui rigui saabu kanko Oumousi o ko kanko adi nannude cyber café e nder Afrique banggue hirnangue to banggue internet kanko adi nannude ɗum ɗo e Afrique banggue hirnangue te kadi ko ɓiɗɗo pullo jeeya ko ɗo cuuɗi meɗen jatar ɗo ko Sarif Tanum Sarif donc oɗon wona neɗɗo pamaro e meɗen heddi noon
ko enen en jawata yiiloyade holi oɗo holi gonnoɗo oɗo walla holi gonɗo oɗo kono eɗen gandi o waɗi gueɗe payodinɗe pattam lamije ɗo henna e nder leydi Sénégal ha tengti noon e laamorgo ngo o waɗi ɗum ne kadi e nder aduna o foof ha woni o anda o nawi ñarugal meɗen e banggueji foof e nder winderde ha hande o won ñantugal ngal neɗɗo ene waɗa tan so tawi won pottuɗo e maɗa ma wiya wonde mata ko ummusi ñantuma ɗum ɗon noon ko kartal makko heeɓi ɗon saabu yimɓe fof ne gandi ummade 2000 faade 2007 nde wiyatanoɗo metti sakana nden aɗan andi Sud FM na waɗannoɗo yewtere wotere ene wiyanno helli kala mo hewani gandal suusano yaade e nde ɗon yewtere waɗanno ko metti sakana ko kanko jeeyi ɗum yimɓe fof ene gandi metti sakana holko fusi ɗum e holno yaadi kanko jeeyi ɗum ha joni kono yimɓe fof ne gandi holko fusi metti sakana holko bonni doole makko holko bonni doole ummusi hande o e nder Sénégal yimɓeɓe ene gandi ɗum heddi noon ko wonko gandanɗa hoore maɗa yimɓe enen belsindo ɗum neɗɗo ara darano ɓamtare min mi ara komi lamɗo leydi tawde tan mi yadani e maɗa wona alay saago ko mami fembuma to ha gonta basɗo ɓalejo kurum ɗum ɗon wona hande o fuɗɗi tene kadi wona hande haɗata saabu ko ummusi ko mbiɗen noon ko hakkude 2000 e 2007 wonno te nguɗon laamu jannogu e makko capanɗe 5 e quelques ordinateur te ordinateur fof e oɗon saaha qimete ko hakkude million ngaji tati fayi million ngaji 4 nawa hela wona nawa sinno jomum nawno hankam ma wiya wonde ene naftoroyo kono ala wona ene nawi addi ko bandiji jani jogui ko unuɗe jogui ko ɓooli jogui ko cabbi nangui ordinateur uji keli muññi ha ɗiggi taƴi filuji taƴi câble uji bonni débranché filuji fofof kala ko waɗano ɗon ko fewnano ɗon kina tolno e temedde e quelques millions ko wonno ɗo foof moñña ha laaɓi ceera a jarama toga ɗum heƴata ɗo ko gueɗal gongal ma inchallah lamɗo jaaɓi ko fati ɓamtare sa tongtani ballowo leydi e leñol e diwan hoto fergue ɗum yana jarama no fewi min salmini Abdoul Keba Mbaye yimɓe kewi no mboɗo haala ko ñantirimi oɗo koye wutteji makko gadiɗi jeeya Abdoul Keba Mbaye mo Sinthiou Bamamɓe jetti billowal joom suudu makko ko neɗɗo musidɗo no fewi gowɗo ñantano kona goo wona ɗiɗi jafoɗon bandiraɓe on mbi commentaire ɗi kewi natane yewtande ma en kal ko fate nanggal Farba Ngom gorko mo Agnam ɗahiyo sara mo hoore fonde wadde boso e jaggue muɗum ɗiɗi nana ndumba ɗum ko caggal nde ɓe loskita ko fate mo ganduɗa ko pôle judiciaire financier halfinaɓe loskidde kalis hayɗi ndewan lawol ko wona ɗum ko ma en kal e nanodiral beele ko kamɓe tan saabu won wiyoɓe hol jogoɓe hewde hen Moustapha Diop eɗen gandi nana e hunduko gaska Abdoukarim Sall caggal ko keɓɗen nan ɗon so ɗum yawti toɓɓe wonde nde ko loi mo ganduɗa nanodiraɗe ɗe laamu jogoyi nawde to suudu sarɗiji beele ñawde ko wiyete ko dawgol yankoɓe dumbaɓe to Maroc walla moldu yiɓe wawde artirede ɗo wonko urata hen to banggue haqqilantagal beele ne amno e holko saabi Maroc tan suuɓa e on banggue kono ɗum koko pottital hono laamu ɓe ganduɗa kañum woni partenaire gollinoɓe e yoltoɓe hujjaji gollotoɓe toon to Grand Théâtre eɗen gandi caɗele godaɗe en nani wonde toon to aéroport e nokkuji goɗɗi ustoɓe ko licence aɓe no kewi no fewi wadde yoltoɓe hujjaji ɓe eɓe jogui hen gueɗal manggal no fewi e ligguinoɓe ne jogui hen laamu ne jogui hen yande ma en gartu hen ko wona ɗum kadi ma en mi wiya beele Alhaji Amadou Sall ɓi président Macky Sall o haalanoma kono noon ha joni ala hen taw ko suwi labde te on banggue joni o on ndim mi arta e ma haade Farba gaynude fewnude ko waɗata ko caggal nde ɓe keeɗa kanko Farba Ngom wondude mo ganduɗa ko ɗahiyo sa ƴeewi ko jaggue boso e ɗiɗi mawde joguinoɗe gueɗal toon yaaka e jikki woni toon ko ɓen jagga kadi ina wayno jogoɓe rewde hen ɓe puɗɗima andede hol yende ma e ɗum ndin a haali noon nane ɓornuɓe moon minne mataw yewtere fande minne ko min yonta so Allah jaaɓi minne ɗon mboɗo jogui ɓornomi ayno waddu yende minne mboɗo jogui ɓornomi a jogui ɓornoɓe mi salmini Bodiel Diop mo ganduɗa ko madame War ko debbo ceɗɗo jeeya toon to Juude Diaɓe joom suudu mum mo ganduɗa ko mawni amen jinnaɗo amen Alassane Baba War mo ganduɗa ko toon to marché zingue Pikine ɗo minne kala wutte koɓe mbiyata ɓornimi tan ko kanko ɓornimi kanko Bodiel Diop mi salminima ko mawni amen no fewi min salminima e no mbiɗa ni nangogol
Farba Ngom waɗede ɗum sous mandat de dépôt e Dahirou Sarr enen kam en kaltini joɗɗen fof kalen ɗum ɗo mbiɗen ko oɗo procédure no yaari ni e no ɗum yaari ni toujours en mbaɗat convoqué hakkillaji men gartat tan ko ɗum gueɗe politique ɗi ganduɗa ko Ousmane Sonko ene jeeyano kam e ko ɓurno ko yidde au delà laamu caggal nde heeɓi laamu ene jeeya hen kam habde e ɓen ɓe ganduɗa Farba Ngom ne jeeya hen Dahirou Sarr ne jeeya hen toujours mboɗo heewi yide mi Dahirou Sarr hade nde ɗo wona ɗo nde fuɗɗi hade nde fuɗɗima guilay oɗo dossier mo ɓe keewi haalde woni 94 milliards mo ganduɗa nana rewi hakkude Mamour Diallo Ousmane Sonko mo ganduɗa ko Dahirou Sarr hawri kadi e saaha mo ganduɗa ko saaha baɗɗo particuliére no fewi eɗen gandi oɗo saaha korko so tawi waɗino o ko Farba Ngom o ko Dahirou Sarr ko yimɓe ɓe ganduɗa ko wallannoɓe boseyo ha ko wona boseyo tan wallu ɗumen to banggue wallitorade to banggue gurdam e saaha korka e ko way noon en jini woodi quotidien ɗi ganduɗa ni mbiya fuɗɗi wadde batte nanggugol Farba Ngom e oɗo saaha korka keɗɗo hayso en jii Dahirou Sarr kam ji cargoji mum tati nde ɓe mbiyata avion ngaji jeehi nawi balle ɗum ko guila omo nooti au pôle judiciaire financier heddi nanggugol Farba Ngom e Dahirou Sarr holko waɗi mbiɗen ko ɗum politique ko ɓuri ko hulɓinade hande e leydi ndi oɗo régime mo joguiɗen elle eɓe jogui hande yimɓe ɓe ganduɗa koɓe taaƴi fedde nde ganduɗa kala nde ɓe mbaɗi noɓe jiiɗirno ni eɓe jogui ɓe taƴata ɓe mbiya jeehe jooɗoɗe mbaɗe manipulé yimɓe ɓe kowoni ko mbiyami ko hande eɗen jogui sukaɓe nanɗo jeunesse e leydi ndi koɓe waɗaɓe manipulé ɓe mbaɗa manipulé hay miijade to banggue miijoji ɓe mbiyata ko hoto ɓe miijo aɗa andi noon neɗɗo so tawi o yeehi ha o waɗama craqué hakkille makko o ronki wasde miijade ɗum ɗon ko ɗum musiba hande ɗum woni ko jiiɗen ko kala nde laamu waɗi exécuté hunde ma yi jooɗi ɓe mbaɗa conférence de presse e ko wayno Gagne Demba Touré en jooɗo ene mbaɗa manipulé wonande population o Farba Ngom e Dahirou Sarr garde à vue mabɓe ko adi ko foof eɗen gandi en kaali ñanden ɗum ɗo kam ene jeeya ko ɗum ɗo woni hande dossier ko jeeygu ganduɗa rewi hakkude Farba Ngom e Dahirou Sarr on circuit bancaire mo ganduɗa waɗi hakkude tonto noɓe mbiyata ni trésor public fewde e compte Dahirou Sarr fewde e compte mo ganduɗa ko Farba Ngom ha hande a nani eɓene mbaɗa manipulé wonande 8000 hectares holno Dahirou Sarr elle hande so tawi ƴeewama a tawat Dahirou Sarr ko Dakar ko ɓuuri Dakar ko Dakaruji mais yimɓe anandi yimɓeɓe ene moƴƴi so tawi information waɗi neɗɗo o wawa yaade so tawi o ala kam noɓe mbiyata ni o alana ɗum wonande o ala hen o alana ɗum information ji ko way noon jomum yaha namɗo mboɗo sikki kadi presse o enen eɗen jogui hen walare eɗen jogui hen responsabilité hande caɗele ɗe ganduɗa ko ɓuuri ko hewde ne waɗa presse o ene jogui hen part de responsabilité mboɗo sikki hande kala gollo e ko yiyete ko e communication ne andi en 2019 probléme mo ganduɗa waɗino toon to commune mo Mbane ha ko abbi e temedere e capanɗe 5 village ndendino e nder commune Mbane wadde opposé on mo ganduɗa ko vente aux enchères mo Cheikh Hamidou Kane waɗanno ko fatuno e on ha waɗi tribunal grande instance mo Saint-Louis haɗi on ko ɓe mbiyata ko vente aux enchères mo ganduɗa ana waɗanno finalement kanko Dahirou Sarr o soodi on 8000 hectares joni noon so tawi wonde kanko Dahirou Sarr o waɗama sous mandat de dépôt Farba Ngom o waɗama sous mandat de dépôt te ko kalis mo ganduɗa yiya ɗum ɗo ko ɗum blanchissement de capitaux toujours mawɗo Abou haala ɗum ɗo yiye holno famnorto yiye ɗum ɗo ko ɗum blanchissement de capitaux ummi ko trésor public blanchissement de capitaux kay ko copreje ɗe laaɓani ummi ko jeygu drogue walla ko faux billet e ko way noon yiye ko ɗum blanchissement de capitaux kono ɗum fof e waɗi noon hande so tawi kamɓe ɓe nanggama wadde yoɓe jaa toon to impôt toon to trésor public yoɓe jaa toon to ministère des finances et du budget wadde won woɗɓe toon fotɓe arde notede lawol par ce que Farba liggaki ala fof ɗo jogui poste de responsabilité kono noon woodi ɗo waɗa cité te kalis o ɗo ɗum rewɗo ɗo on traçabilité ko circuit bancaire mo ganduɗa yimɓe kam mbiyata mataw ɗum ɗo e ɗum tundi hakkillaji yimɓe wadde so tawi ɓe nanggama e noɓe nanguira e fannu noɓe nanguira ni enen toujours mbiyeten ko dossier baɗɗo vide sibu en tumnima kadi e haala ka ganduɗa ko ɗum woni ko
gardiɗo pôle d' avocat ji kanko Farba Ngom on ganduɗa ko maître Doudou Ndoye yiide wonande hay e nder dossier o ɓe jaɓani hen luggikiɗandi gam kamɓene ɓe mbawa wadde plaidé on mo ganduɗa ko client mabɓe woni Farba Ngom ɗum woni ko mbiyeten toujours ko commande no wajo yahani Petit Prince Ousmane Sonko yidde mum ko ɗum woni ko tabitina caggal nde o yeehi Agnam o haali ko ko ɗum woni ko jiiɗen par ce que dossier o ɗo min nangumi ko dossier vide ko dossier mo ganduɗa noon mbaɗan koɓe mbiyata ko vengeance ko ɗum en ko ɗum joftigu ko ɗum hunde nde ganduɗa ko ɗum no Pulaar yiyata ni ko guut ɓoyɗo mo ganduɗa hande Allah hokki jomum ko kañum jogui taltali laamu ko kañum waɗata no welira ari ene jogui doole ɗe ana jogui pouvoir o yamiri pôle judiciaire financier fawe mabɓe junggo min ko ni tan jirumi ɗum no mawɗo a jaam haɗam arde Abou Gaye a haali joni wallidde dargol yankoɓe walla joguiɓe jawɗele faade miskineɓe goye mumen beele ko wallidde e dow jawdi ndi jomum jeeyi lamde liggani hoore mum walla ko jawdi tuumandi gueɗal keddigal ngal sa jabtinoma artanma e 8000 hectares o eyyi aɗa andi yimɓe fof ene gandi Ɗahirou Sarr mataw ko joni tan ma nguɗo laamu waɗi campagne wadde jabolise e ko way noon yimɓe fof ene gandi Ɗahirou Sarr laamu ngu hande ne jogini ɗum des milliards Ɗahirou Sarr wona hande fuɗɗi to banggue wonande ko dillata ko to banggue wonande dillude e leydi e créance e ko way noon Covid o waɗi hen milliard Covid o jiiɗa nde Touba ƴettiɗo ɓen ɓe ganduɗa ko Touba ci kanam ƴettiɗo travaux ji mum o waɗi hen ko 2.5 millions on téléthon waɗano organisé ko 2STV Elage Ndiaye noddi en direct yoɓe dartine émission presque ko fadano ko kanko timmitini ɗum yimɓe fof ene gandi darde Ɗahirou Sarr golle e ko way noon chantier ji ɗi ganduɗa ko kay jokkitanta laamu ngu ha laamu jogono ɗum kalis guila yo mo ganduɗa ko Abdoulaye Wade ha totti Macky Sall totti ɓeɗo hani nana tuume hande toon to ganduɗa ko RTS e ko way noon ballal ngal o waɗi toon wadde so tawi nguyka waɗi wonɗo receleur waɗi en mbiyani Ɗahirou Sarr ko gujo min mboɗa nanggui Ɗahirou Sarr heddi koko mbimi ko tan ko guut mo ganduɗa hande ko ɗum woni ko yahata ɗo ha joni kono noon min kam jinmi yiide tan ko fo e wade noon so tawi en duttima ni hay to banggue ɓamtare leydi e saaha mo ganduɗa eɗen jogui caɗele ko yete ko to banggue hande caɗele finance des finances publiques faggudu leydi laamu so tawi a joguima des champions de l' économie poɗɗa ko funtodirde e mumen yo taw noon ne gone gonga poɗɗa ko funtodirde e mumen mbawa gollodirde e mumen jomumen daña pouvoir et courage wawde investir e leydi ndi jaltinna ngalluji mumen beele cikkuɗa hande ni no ɓe mbaɗata ni d' après kanko Ɗahirou Sarr Farba Ngom Samuel Sarr Khadim Ba e woɗɓe hande ko ɓen ɓe ganduɗa ko goro bonoji mawɗi ɓe ganduɗa ko yimɓe mawɓe ɓe ganduɗa ko joguiɓe des milliards ne mbaɗa investir e leydi ndi hani ɓe ganduɗa ko hande ko wonnoɓe caggal leydi yiɗoɓe arde wadde investir e leydi Sénégal beele cikkuɗa ɗum ɗo jogora wadde batte e leydi ndi to banggue faggudu ndu a jaama ndim ɗon kadi ko namdal beele balle ɗe ɓe ballata ɗe kamɓe joguiɓe ko saabi Allah ɓe balliri ala koɓe paadi hen to banggue janggo soɓe dañi probléme sernaɓe e daranoɓe walla laamuji ɗi koybinanaɓe ɗum pulaari kala mo daraniɗo may nangue daroɗaɗum ɓuuɓi eyyi wadde ɗum ko maka hakkude joom doole e jawɗi ma e gartu hen laɓɓitinde tan hade mette Abou Gaye ko mbiɗa 8000 hectares ko noon yaari peeso won hen ɓe kumpitaki par ce que ndi leydi nde Cheikh Hamidou Kane e wondiɓe mum koko ɓooyi ko kañum jeeyi sen teskima ni nde ndemel ndemba woni maire nde nde mbiɗa ko ɗe gulli luuki en mbaɗino hen yewtere wiide ndembel yeyani hay leydi gotiri ndembel ko ɗon tawi jaɓani yeyde koko ɓooyi ko Cheikh Hamidou Kane wondi mum ko jinno wadde ko kañen jeeyi probléme guilay makko e Abdou Diouf ko toon wonno koɓe jinno liggudade no woɗɗi no feewi wadde ɗum ko peeso wasde andude saabu wonnanoɓe hande 8000 hectares tan cikka ko ɗo e Dakar won sika ko ɗo e Thiès woni ɓeɓe holno heeɓira ko wasde andude toka e dawal ngal min puɗɗi sippirde ɗo ngal ko mbawɗa ɓeydude hen mandat de dépôt Farba Ngom wondude Ɗahirou Sarr e oɗo saha joni gonaɗo e dow muɗum e wiyede Moustapha Diop e Abdou Karim Sall yo pewnito e tokara min de Farba Ngom nanguede Ɗahirou Sarr nanguede wiyede Moustapha Diop Abdou Karim Sall e ko wona ɓen tan yoɓe keblo hay Amadou Ba en Cheikh Oumar Anne en kañumen fof ko yo keblo kala mo gandanɗa hoore maɗa a jaɓani yaade to Pastef aɗa darti heblo
kadi min Ousmane Sonko haydara ko heddi hen ko mi wonta wiide ɗum min so mbaɗa wiya ko Bassirou Diomaye Faye mbiyan sabu Ousmane Sonko mi waɗani ɗum min mbaɗmi ko Bassirou Diomaye Faye hay sinno tawi min mi ƴettani kartalam vote mi pour Bassirou Diomaye Faye tawde woni ko ɓuuri hewde e Sénégal naɓe mbi ko Bassirou Diomaye Faye mi tawtata ɗumen e nder hen so tawi mbaɗa wela e so tawi mbaɗa metta wadde noon Sénégal naɓe ko Bassirou Diomaye Faye ɓe cuɓi ɓe cuɓori Bassirou Diomaye Faye ko wiide wonde ko Bassirou holliɓe wonde laamu Macky Sall gonnogu ɗo ngu haydara waɗani ɓe donki yaade ɓe gaddi caɗele ɓe mbaɗi ni ɓe batti ni Sénégal naɓe darima mbi wonde tawde ɓe mbaɗani ko ni ɓe mbaɗiri koɓe bonnuɓe yoɓe gummo ɗon onon ko onon gari ko onon mbawi moƴƴinde ko onon mbawi fewnude gaare pewnane min moƴƴinane min yoɓe moƴƴin yoɓe pewnu ko ɗum woni ko yimɓeɓe paadi e mabɓe ko wona noddude yimɓe ena nanga ɗumen ena mbaɗa ko wiyete règlement de compte ko ɗum tan woni ɗon goɗɗum ala ɗon ko guutu woni ɗon guutu o noon tawde woni ɓe donki hebde Macky Sall ɓe mbawa hebde Macky Sall kala mo gandanɗa hoorema ƴettuɗo arara e Macky Sall kanko Bassirou Diomaye Faye mo wat feere foof no ƴadugal muɗum no helda ko ɗum tan woni ko yahata ɗo henna ko kono kay min so tawi woni an Abou Diop min ko enen deddu hunde walla ko min itti hunde min tottima an kay hadema nanguede wiyede wonde aɗa jogui ujunere ma nde holto ummi holno keɓirɗa ujunere nde hol tottuɗoma ujunere nde e kadi ko wiyete trésor public trésor wiyede wonde kalis no ummo toon tawa kalis gummoto trésor o laaɓani kalis nato trésor o laaɓani kalis dewo BCA o laaɓani kalis nato toon o laaɓani jalto toon o laaɓani bandiraɓe holnde yimɓe dañata ko laaɓi e aduna o holnde yimɓe dañata ko laaɓi e aduna o mbimi wona ɗum woni ko sohla e mabɓe koɓe jahata ko pop wonɓe gandanɗa hono nana coppini gongani ngofƴaki ɗanaki ene gandi koɓe jahata ko ene gandi koɓe goni e dow muɗum ko leydi ndi koye caɗele goni koye musiba yimɓe goni koye bone yimɓe goni lewru korka nana dari yimɓeɓe hande o kala hen mo gandanɗa hono maɗa yiiɗa ni hay nangue muta saabu so tawi nangue muti ala ko taƴiri korka ka yimɓeɓe ko korka ka dari ko hande o mbiyata ko nafoore muɗumen koybiri to banggue kaccari ustanima ɗumen to banggue bottari ustanima ɗumen wontani ɗumen tan yo dañ ko taƴiri ko ɗum ɗon noon so tawi woni hande o jomum so tawi takkusan yonni hankkadi hakkille koko beelol koko owi hakkille koko dari goƴe muɗum ko holno heɓuri dañirde ko taƴiri ɗum yooɓe mballu hen yimɓe ko ɗum woni ko yimɓe cabbi e mabɓe yimɓe cabbi e mabɓe ko ɗoɓe tawi sac maaro ene yaara e ujunnaje tari e temedde jeetati walla ujunnaje tati e temedde jeegom ɓe nawi ɗum ha ujunnaje nayyi e temedde ɗiɗi walla ujunnaje nayyi e temed nayyi ko ɗum woni ko wiya wonde yooɓe ñawdu yooɓe ƴeew prix maaro o holno jipporto ɓe tawi litere nebam koye temedere e capanɗe jeetati ɓe nawi ɗum ha temedde ɗiɗi e nogas yooɓe kalan yimɓeɓe hol peeje ɗeɓe mbaɗata ha litere nebam o jippo kilo sukar ɓe tawi ɗum koye temedere e nogas yeehi ha dartoyima e temedere e capan tati temedere e capanɗe joyyi enfin holno ɓe mbaɗata ha kilo sukar darto eɗo wonno ɗo ko ɗum woni ko yimɓeɓe paadi e mabɓe ko kono wona wiide Farba Ngom nana jogui milliard uji Tahirou Sarr nana jogui milliard uji Farba Ngom walla milliard uji Tahirou Sarr ɗin mbawa ɓamtude leydi wawi ɓamtude leydi ko kamɓe eɓe jogui peeje ɓe mbi ko ujunnaje ɗiɗi ganduɓe ndendini lelnaniɓe guilol golle holno leydi Sénégal ɓamtorto ɗo e duuɓi capanɗe joyyi bandiraɓe donkuɗo balɗe joyyi ena sabbo e duuɓi capanɗe joyyi imin maaya wona ɗum min cohli ko yooɓe mbaɗan yimɓeɓe ko ɗumen ɓe mbawa noon nawde hakkillaji yimɓeɓe ko yimɓeɓe yooɓe jejjir caɗele muɗumen yimɓeɓe ko yo jejjir musibbaji gonɗi e leydi ndi yimɓeɓe yooɓe jejji ko woni mettere muɗumen ko hakkillaji muɗumen yo gonto e Farba Ngom yo gonto e Tahirou Sarr yo gonto e Ousmane Sonko walla yo gon ga e o ga en Bassirou Diomaye Faye noon ko kañum woni président de la république ko kañum Sénégal naɓe cuuɓi so tawi o andi omo wawi yo jokku so tawi o andi o wawa yo rutto e Sénégal naɓe o wonda e ndimagu makko o wonda e fimde makko o wonda e pellital makko o wiya ɗumen min de mi natti wawde kono wona ƴettude avion président tan ene watti ɗum moro cak cak ɗo tan nanto nana jeere Sandaga hande janggo nana marché Zeng ɓawo janggo nana marché HLM wona ɗum sohla min cohli ko yooɓe liggo ko ɗum woni ko Sénégal naɓe paadi e mabɓe ko so tawi ɓe gandi ɓe mbawa somin pini subaka min jino pétition wonde holko ittata ɗo Bassirou Diomaye Faye min mbaɗa pétition kono kay wona hande o yimɓe ene jooɗi ene daara ma togal so tawi a ƴeewi hande mi fatani ha jettoyɗen toon eɓen ɗo hande o eɓe mbaɗi doggol mabɓe port temedde jeeɗiɗo capanɗe jeetati e goho neɗɗo liggotonoɗo hon diwaɗo
lona temedere capanɗe jeeɗiɗo tato liggotonoɗo hon diwaɗo eɓen jogui ɗo saf énergie saf industrie temedere capanɗe jeegom e goho eɓen jogui ɗo ene sappo capanɗe jeetato e joyi eɓen jogui ɗo fo zip sappo e joyi eɓen jogui ɗo promo sen capantati e joyo eɓen jogui Dakar Dem Dikk nogas e jeeɗiɗo eɓen jogui ONAS temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗo eɓen jogui Radisson mo Diamniadio temedere e nogas e jeegom eɓen jogui Mer Voyage eɓen jogui toon yimɓe jeenayo eɓen jogui BMF temedere e capanɗe jeegom e ɗiɗo eɓen jogui GDS temedere e nogas e jeegom eɓen jogui CDS habitant yimɓe sappo e joyi diwaɓe ɗon eɓen jogui ministre de pétrole to Birame Souleye Diop woni to capanɗe nayo diwaɗo on eɓen jogui hono ɓen ɓe ganduɗa hono ko ministre du travail riwa tan ko capanɗe jeenayo e tato yante eto aéroport international Blaise Diagne temedde joyo e sappo e nayo neɗɗo fof so tawi hawri commissariat à la sécurité alimentaire ɗum ɗo tan so tawi hawri ko ujunnaje ɗiɗi e temedde jeegom capantati e jeegom innama aade tawi ko liggornoɗo jiwaɗo tene kadi ɓe mbi wonde ko ƴettira ko wona lawol on diwi ɗumen walla on mbi won ko ƴettira ko wona lawol wona ko ustude chômage garno ɗon joni koɓe ɓeyduɓe walla koɓe ustuɓe tokar ko kaɗon haala woni ko selli yoɓe ñawdu ɗum ɗon ma salarial kadi koko ɓeydi ko yoɓe ñawdu ɗum kono kay wona arde e yimɓe eɓe gaddana ɗumen Farba Ngom to henna walla Ɗahiru Sar ga en yoɓe ñawdu ñawande nde ha sella so tawi ɓe gandi ɓe mbawa ñawdude ñawande nde ɓe ƴewana min ƴewya mbaɗo anesthésie ara ñawnade min ñawande nde ko ɗum woni ko sohla e mabɓe tokar kono kay wona hebdeɓe ɗo hen eɓe jooɗi eɓe lumbo e kalisaji so mbiyani ɓe mbiya wonde leydi ndi ala kalis tokar garten e titonde yewtere nde ko hen gonɗen tokar koye mayre gonɗen jaltani e jin wiide ko ustaɓe ɓe won hen ɓe laamu ustani ko privé ƴettuno usta ɗumen heddi ko hol syndicat ji hol maaka gonɗo hen holko saabi ɓe keɓani droit ji mabɓe ɗum ko hen ko laamu ngu usi ko ɓuuri heew eyyi mbaɗan laamu ngu usti ha heewi jin wi tan won ko ganduɗa ko privé ji wonko addani privé ustude privé so tawi woni kañum wonko joguino an a ari wonno yoɓranno lempo ene waɗa maslaha ene ƴetti yimɓe ene gollina ɗumen ɓen ne gurni hen ɓesguji muɗumen so tawi a ari a dotti ko ɗumnintuno ko a wi wonde alay saago impôt mo yoɓato yoɓanno ko temedere alay saago temedere nde waddanno hen ko maslaha totta capanɗe joyyi heddo capanɗe joyyi ɗeɗon keddiɗe ne wadde hen maslaha ƴettiri capanɗe joyyi ɗe yimɓe so tawi a ari a wi wonde ko ma temedere nde timma so tawi natti jogade holno waɗat ɗon ko caɗele toka artuga alay saago riwat eyyi jafuɗa ndim Abou Gaye enen fof eɗen gandi service aji men ko service aji politique koɓe kaɗata ko ina wawi men mbaɗoye ɗum ɓe mbaɗi kay wona mbaɗ mbaɗoy gonko arde so tawi a waɗano so tawi a waɗano ɗum aɗa jooɗoɗa goɗɗo gayo woni kadi ko mbaɗowo noon saabu en jii won wonnoɓe embauché kalden gonga e société ji kalɗa joni ɗi ko wayno université banggueji goɗɗi jomum ko ñande windi tan signe contrat mum nde fati Fouta fati Jolof fati Saloum ene yeeya be mum e baali mum ina awa ina rema ha laamu yana tawa ala ko liggi ɗum nane laamuji men e ɗum kadi beele walla faggude leydi donc namdal e namdal keddigal ngal ko kala nde neɗɗo ardina entreprise hayso ko joyo gonno hen sa arima yurno ƴeewa ko woni e nder hen ko aɗa jogui hakke seggude min calimi ko neɗɗo o ittira Abou Gaye ko kayit tan wonno ɗominimi addu neɗɗo mo ƴeewani mbaw ko ƴewani haybat ɗum ko moƴƴani sen garta banggue ko kalno joni ko banggue balancissement ɗo capitaux ji ɗi mais hoto jejji tan ina wawi rewde ala kalsinata ɗum wata BCA o mo rewata e trésor ɓuuri hewde mo sentif watta contrôle par ce que sentif hande kala dañƴo 10 millions tan e inde ma il faut ko nodde ɓe namno hoto kalis o ummoyi to banggue balancissement d' argent o kalden gonga won kalisaji guitteɗe caggal leydi e compte oji yimɓe gujjaɗe yimɓe maayoɓe nantoɗe ina nanne gal ɗum woni balancissement d' argent o gonko arde ndim balancissement d' argent wonata ko mbaɗa eɓɓo mi hokka yo lambaji ɗiɗo nde ɗi mbatti lambaji goɓɓe ɗi watti ɓeyde temedere million nde wittoji ƴeewa tawa anda kalis wona biyeji ɗi addata ɗum ko windude caggal leydi e ɗen mbiyambo ɗiɗi wadde naggam o ko naggam e naggam o so kalis o ari nanna ɗum ɗo wona e on banggue ɗum no woodi ndim eyyi aɗa ɗum ko e ɗumen jeddan ɗum kono mbiɗen ko so tawi wonde ɓe mbi kalis o eɗen gandi woodi ko circuit o ko caggal nde jeygu ngu waɗi
laamu ene yoɓa Dahiru Sarr ɗum ko ɗo e nder leydi en ɗo e nder leydi ko basis man wona hay caggal leydi naata ene naata eyyi ɗum woni darde sentif so tawi hannde en ƴeewi ko wayno sentif ko ɗum woni darde mumen jeeya e wawde ƴewtade ɓuccitade ko yitno to banggue koppareje ɗe ɗo holno ɗe jaari ko way noon wayi hannde ɗum waɗi ɓe mbima o saaha mo kalten on rak kañum e changé pas nanay jarde wawde ƴewde ɗum ne kadi ko ɗum influence mo ganduɗa aɗa andi gonɗen koye gouvernement mo ganduɗa ene waɗi sukaɓe so tawi kaali ko ɗum woni ko taɓitinde ko ɗum woni ko jiiɗen ɗo e nguɗo laamu so tawi tan hannde e nder réseaux sociaux sukaɓe ɓe nana duka hunde ɗum ɗo ma waɗe ɗum ɗo ma waɗe ala kulli haalin ɗum koko watte ɗum woni komo jiiɗen e ɗo joni eɓen kaala haala on rak kañum e changé pas beele pota ƴewtade biyeji ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen mbaɗa inculpé wonande nana dumba beele biyeji mumen galleji mumen jeeyi mumen mbawa ƴettede totte laamu kono yoɓe gandu ko yiyete ko an hannde jomum so tawi dumbama omo jogui droit wadde appel ɗum woni darde pôle judiciaire financier wadde ni yaade koɓe mbiyata ko cassation ɗum ɗon nan ɗon jinmi yiide ko so tawi wonde ɓe mbi ɓeeɗo ko ɗum ɗo min tuumiɓe gonga ene wawi wonde to banggue caggal leydi ko way noon kono kiba ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni wonɓe toon to trésor public wonɓe to financé budget beele ɓen kañumen ne pota heɗede ko ɗum woni haala ka kala tumaɗo foti heɗede ɗon mboɗo yaade ma e joni holno ɓe dummirto on mo ganduɗa ko Dahiru Sarr tan e Farba Ngom heddi ɓe goppe ko ɗo kay woni caɗele ɗe jogui ko ɓeɓe tuumata koyema paami ɓeɓe tuumata koyema paami mi accuma yaɓuɗa hen no feewi kono limo e fuɗɗoto goho walla ɗiɗi toka en kaali ɓeɗo ɗiɗen gayni Moustapha Diop Abdou Karim Sall mbiya nane damal ngal on jiyata hen tokara min mbimami wonde ko hadde ni Farba Ngom e Dahiru Sarr wonko foti adade ɗum eyyi joni ko ɗum kalde aɗa andi kaal hen ko haala jawdi ndi rewani lawol yoɓe kaal Ousmane Sonko nde waɗi appel wonde yo wallite no foti million ngaji ɗiɓe konti e nder balɗe ɗiɗi fodde 1.5 million e nder balɗe ɗiɗi wiya wonde waɗa transfert d' argent ari naati ɗo ene e nder leydi ndi oɗon kalti est ce que ɓe loskiti ko labɗo walla o wona labɗo ko saabi no laamu Macky Sall loskitani no ɗum mbimi laamu Macky Sall wona no holko saabi laamu Macky Sall loskitani ko Farba Ngom e ko Dahiru Sarr ko kamɓe haaɓe gari ɓe loskiri ko Dahiru Sarr e ko Farba Ngom ko ɓe goppi ko mabɓe ko mais janggo eɓe faaba janggo e togara mbimi wonde ko yoɓe togara wona mbiɗa joni dogdu fuɗɗorto ko ñekko limor kay fuɗɗorto ko goo kamɓe kay so tawi woni ko ha laaɓa haade mabɓe yaade to Farba Ngom e Dahiru Sarr yoɓe puɗɗoro 1.5 million e nder balɗe ɗiɗi mbimi kamɓe goni koye loskidde laamu yoɓe loskir ko mabɓe ko kay jarani losko togara jinmi wiide nde ɗum naate leydi hende non kamɓe ko mabɓe ko jarani loskiro no ananani jinmi wiide kode on kalis naate hay leydi hende laamu gonnogu ɗon ngu e wenoɓe ɓe e wonnoɓe ɗon ɓe pourquoi jaggani ɓe loskiri jaggi ɓen mbaɗɗe men kaso mete kamɓe ɓeeɗo henna ɓeɓe nangi ɗo henne ɓe meten nguɗo laamu gonnogu ɗo ngu woppani ɗumen ɗo eɓe ɓen golla ɗo jiidato ka togara hortampin hoorema hortampin hoorema wonde kamɓene ɓeɗo ko gollodake e mabɓe ɓeɗo gollodake e mabɓe ɗum tagui ɓe guirbi ɗumen Abou Gaye janggo sa laamima an kala mo liggude ma wanno ɓe mbanni kala garɗo ma wanno ha ɓoyol tokar ma wadde somi waɗi mi wiye wadde tan wiye somi waɗi tan mi wiyata kamɓe wadde ko kamɓe keedi e wiyede ɓe mi jaɓi kono jinmi wiide ko Macky Sall dañino kamɓe keedi e wiyede eyyi woni tokar ay tokar kalden gonga politique kaltade so tawi yimɓe ko politique kalen enen fof kono politique o kalen hen gonga pamminen yimɓe ɓe aɗa andi holko woni ɗum Bassirou Diomaye Faye nde waɗa élire président de la république e ñande 3 avril o ƴetti lefol laamu walla ñande 2 avril o ƴetti lefol laamu o wondi e yesso Sénégal naɓe wondore nde wona wondore par ce que min wondore président darade han hakkude yimɓe jugir tan ɗum wona wondore non ene jogui wondiroɓe noon tawde woni ko julɗo wona nden wondere fonno wonde ɗum noon wona kanko tan ko guila e président ji ɓennuɗi ha yettimo ko wona ɗum ko ndeɓe gari nde avril mai juin juillet août septembre ɓe pusi suudu sarɗiji ndu wona mbiyatnoma ko assemblée kañum waɗatno contrôlé action ngaji gouvernement septembre octobre novembre no foti ɓe ñamli ujunnaje 4 milliards hol baɗɗo ɗum contrôlé assemblée woda no togar fattan ta o woni koye gasde ta o gasdata ta o ko hono joni noon kamɓe a faamide ɓe jooɗima lebbi 4 ɓe ñamlima ujunnaje 4 milliards lewru fof ujunere milliard e nder lebbi 4 o fattan e nder lebbi 4 ɗe ɓe namdi ñamli ujunere milliard ɗi hol député ji hol namdiɗo ɓe ujunnaje 4 milliards ɗe horronaki ɓe mbi ko kalis ala
ɓe mbi ko jawdi ndi rewani lawol jawdi ndi laaɓani mete ɗiɗo ujunnaji 4 milliards ene laaɓi lebbi sappo ujunnaji 9 milliards koɓe ñamli hol assemblée hol député jooɗotoɗo namdoɓe ɗiɗo kalisaji hen mbuɗo holto naati par ce que député assemblée o wona assemblée sénégal naaɓe député ji ɗiɗo wona député ji sénégal majorité oɗo wona majorité sénégal naaɓe majorité oɗo ko majorité Bassirou Diomaye Faye majorité Ousmane Sonko ko welliɓe ko koɓe jiiɗi ko aɗa andi holkoɓe jiiɗi aɗa andi holkoɓe jiiɗi aɗa andi holkoɓe jiiɗi kamɓe wonkoɓe namdorino majorité no tokat fattan wonkoɓe namdorino majorité wona ɓe namdorino majorité ko wiide wonde so tawi ɓe jiiɗi liggade so tawi wonkoɓe gaddi toon to assemblée to en député ji ɗi jaɓata yaadude e mabɓe ɗum noon alaa sago ɓe pousa assemblée joni noon député ji no président Macky Sall wanno an sa laymo janko noon mbatta Moussa Madi Sa so laymo janko noon waɗata ala Ablaye Wade nde laamotonde Ablaye Wade nde laamotonde Ablaye Wade nde laamotonde hay goto nanani e konngol muɗum wiide wonde min so tawi on dokki kam majorité ko ni mbaɗirtin walla ko ni mbaɗirtin Ablaye Wade namdi ko majorité kam namdi ko majorité ɗum bayilen paabi mo liggey watana référendum wotna ha hokka kawas hokka fital wiya piyemin toka kalene kono noon wayanno ɓeeɗo kalene Moustapha Diop Abdou Karim Sall ko saabi tami won koye gas no foti lebbi eɓe ndewe Moustapha Diop mbeɗa ko yidde wiide Moustapha Diop no yiyande ma hen toka Moustapha Diop mbiyam ɗum ɗo jarani yiyande Moustapha Diop moɓe mbiyata o Moustapha Diop ɓe mbi wonde ko 1.7 millions 1.7 millions ko tabaski ngom wi wonde ko kañum yaltini totti ko chauffeur Moustapha Diop yoɓe gaddoye chauffeur Moustapha Diop yoɓe gaddoye tabaski ngom holto ummi tabaski ngom kalis mo ƴetti o tabaski ngom hade muɗum yaltinde kalis o won jamiro tabaski ngom yo yaltin kalis hol jamiro bawɗo yamirde fof kanko o yamirta hoore makko joni soɓe ƴetti Moustapha Diop won jamiro ɗum ene jogui circuit ɗo rewata joni noon ina wawi so Moustapha Diop noddama no wawi wiide kañum ƴettano kañe kaya gondi togara aɗa andi holko woni gonga ko woni gonga ko ɓe jaɓani haalande yimɓeɓe ko woni gonga woni gonga ko caɗele yimɓe yoɓe ñawdan min caɗele ɗe eyyi joni wawi gawe nguwa joni noon sadi sa haali poɗen haalde nguwa eɗen paye partenariat rencontre gouvernement et syndicat ko kalten ko gassa an Moustapha Diop e Abdou Karim Sall eyyi Moustapha Diop e Abdou Karim Sall holko saabi ɓe mbi so ɓeɗo jewti ɓe ndewata hen e Amadou Sall haalnoma accama ko saabi aɗa andi Moustapha Diop haala mum ko hakkude mum e tabaski ngom ko kayyi wonande ana rewa ɗum copareji nde sawga nde wone campagne élection législative ñamlimo ɗum 6 millions ɗum saabi enquête uddita kanko tabaski ngom o waɗa garde à vue on nanni ko wayno Momad Ba en mo ganduɗa kañum wonno DG Aprosi e ko way noon finalement ni kañum heeɓi liberté provisoire kanko tabaski ngom o waɗa garde à vue mais sofraɓe Moustapha Diop keɗonomo kañum e avocat uji mumen kamɓe chauffeur ɗiɓɓe ko on Moustapha Diop nellatno caggal avocat o yi ko ala chauffeur ɓe kanko tabaski ngom o tottanno ɗum ko t-shirt uji en casquette aji en e ko wayno laafaji en e ko wayno ko ɗum kono kam meeɗa rewde hakkude mabɓe kalis yo tottu Moustapha o mo ganduɗa ko Moustapha Diop di noon ko eɗen gandi wonko El Malick Ndiaye ala kanko wi ko kalis kalis fewnira ko gonga kono noon wonko El Malick Ndiaye nde yano ɗo Louga o yeehi ɗo Moustapha Diop ko nden haala kawumi wahonnala nga ñëw mi yinoma ya ara arani yimɓe fof ene gandi ko ɗon coowo fuɗɗi ha ɗum caɗele kamɓe sukaɓe Pastef naɓe puɗɗi dugde ɗum e réseaux sociaux ji ɗi e ko way noon fo e wade noon hande eɗen gandi kala mo wondani mabɓe eɓe joganima guut holko hatma wasde wondude amen wa wondani amen noon mamin kaɓomo beele ko nden haade contintuɗo ha joni heddi ko neɗɗo so tawi aɗa tuume hunde wonande ka député heddi ko ɗo kadi mbaɗaten convoqué beele enen kam ko ni tan poɗɗen wurdude to banggue wonande ɓen ɓe ganduɗa ko suuɓaɓe tedduɓe gueɗe baɗe dani jomum immunité parlementaire mum itte yaaha le cas de Farba Ngom e ko way noon peut être procédure judiciaire o so paari en ga mais beele fota ƴewtede kadi statut ko fatuno e on député fo e wade noon hande oɗo kanko Moustapha Diop kanko foti namdade à ce que immunité parlementaire makko itte beele o noto lawol so tawi ko haalte ko gonga kanko no laɓɓina ko yiyete ko ngoru ɓandu makko min ko noon jeerum sababu mo yewon unité parlementaire kanta Abdou Karim Sall ko heddi ko haala ka ganduɗa yalti hakkude makko Ousmane Sonko ko nde o yani nde e Ousmane Sonko
namdade ko artude e caɗele leydi nde ko ɗum saabi jabtowol Ousmane Sonko ha ɗum woni ko haalte ko Moussa ɓen ɓe ganduɗa hande ko wawa ronkuɓe wadde ɗum tenir ronkuɓe muñade haala ka o haalno ka eɗen gandi ɗum waɗi effet nde o yeehi ha toon to mbaw sukaɓe wullandema ko way noon ko kan haala woni ko ganduɗa ha joni sukaɓe Pastef e hande yimɓe ne coccoro ɗum ha woni ya beele oɗo de caggal nde Ousmane Sonko artude e ɗin détail uji wonande an kay eɓe kalatno haala on ɗum ganduɗa ko haalis yaltinto banggue arme nde woni ministre de l'environnement ko way noon ha e gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa ko ɗum woni ɗon kono fo e wadde noon jeeygu kaɓirɗe o wona Sénégal naji ko gandaɗo e Afrique ko gandaɗo Afrique jahowo naata e leyɗele ji nan ene yalta beele Sénégal ina ronki sodande hoore mum yiyande hoore mum e joguiɓe koninkagal ha kono gaddoya goɗɗo beele Cour des comptes IGF waɗimo épinglé ko toon woni haala ka ɗon jinmi wiide e voilà donc ɗum ɗon ko kamɓe hande rapport yanti en nanani kan haala e rapport o wadde ha joni yo rapport aji ƴeewen holko rapport aji totalen beele wona ko rewde neɗɗo ha keeɓa heeɓe oya holmo coɗɗo gumel caggal leydi o eyyi ko ɗum gueɗe politique tan ɓurkina façon jogui ba noon malin jogui ba noon holko saabi Sénégal waɗi noon ha gasi ha laaɓi addi neɗɗo goɗɗo yo saɗen kaɓirɗe beele enen ganda kaɓirɗe ole mbawa sodde tokara e ko namdal aɗandi leydi ɗen kaɓirɗe aussi waɗa dessiné waɗa andi leydi kala ko jiiɗano waɗi courtier hay sinno ko ƴamal noon no waɗi ƴamanoyo o eyyi mi haalani hay soko dewgal no miɗani arde inde makko gandaɗo e Afrique gandaɗo e leyɗele Burkina Faso e leyɗele goɗɗe kala ɗo nanno ko maka jibo waɗa saaha heeɓa kalsiya taw addani kaɓirɗe jiɗi ko non Sénégal tolni hannde aduna heeɗo tan kalden goonga ɗo Sénégal tolni aduna heeɗo to baŋnge pinal baŋnge karallagal gila e Nations Unis gila e ko wiyete ministre ma e ko nanndi heen ala hannde poɗɗo addande en kaɓirɗe cooden taw wona usine mo coodoɗen o kadi ko neɗɗo ganndaɗo wona pewɗo tokara kaɓirɗe wona noon tan kaɓirɗe wona noon tan coodirte kono ko ganndaɗo wona pewɗo mbimi kaɓirɗe wona noon tan coodirte neɗɗo wawa finde subaka tan mbaɗa jogui million ngajam tan mbaɗi ha mbaɗa soodi ha kaɓirɗe mi wiyani noon tokara mi wiyani mbimi ko codanɗo en o andede ɗum e Afrique wona neɗɗo laaɓɗo wona pewɗo ko baɗo mukuña puusque no woodi o soodi économie kam min mbiyaɓe ɗo min mbawi dallinade tan ko ɗon ɗo rapport aji ɗi o jaltani ha mbaɗi jomum épingle sinno rapport ene fadereno ha yalta jomum waɗe épingle ɗon ɓuuri welde haalde mais lawol ngol ko ni tan rewirte so neɗɗo mbiyaɗo a tottama o holno tottirɗa nde won aɗa laamu woni ko lawol kala ko jiiɗa laamu gila ɓe jooɗi ngol ɗon lawol ɓe ndewani hen kalden gonga ayi wojere ko gonƴa ɗum ko foof wiino mawni noppi wiino ɓuttiɗi guite no jaddi laajal kono wawa duguɗo to wi noon kalden ko haala politique kalden haala gonga won hunde neɗɗo o jiide men walla o wonde men walla waɗi naggam o hoten kalten ko yo yimɓe paam ko gonɗen dow muɗum ko kalten ko wonɓe yadɓe men miijo wonɓe jaada men miijo ko dawgol kalten mais won janggoɓe men hayso en mbawa walla en ganda ɗum won toon wadde mbiɗen ko neɗɗo taskaɗo e Afrique mo gandumi wonko waɗi Burkina Faso bonandeji wadde e makaji laamu ɓen gooti ko yahoɓe tan wona en kalɗo haala Ousmane yiɗo naate nguɗo laamu waɗi massa ha saabu eko nandi hen mais ɓen wonɓe ɗe leyɗele liɓoje leyɗele ne bonna jawɗele holko saabi men liggodere men e banggue Afrique men mbawna koye men beele ɗon kadi to banggue wawde ko mbiyata ko information e on mo gollodirta kadi ade ɗum erreur e humain jimiɗo heddi noon ko laamu a wayide ɗum ɗo holno wonirta erreur ko ɗum gueɗe laamu min mbaɗi yiyeɗo debbo mawɗo Abou a famide en jiiɗo nulma jaaha ƴamonoya kam pourtant wona mi wawa yaade mi ƴamoya ɗum wona de mi suusa yaade mi ƴamoya ɗum de kono mi nulma jaaha ƴamonoya kam joni min yaltotomi ɗon mbaɗowa finde subaka min mi huma dewgalam min tan tawma Samba tawakama Demba tawaka mi huma dewgalam kono mi tottuma wima humanam dewgalam kala ko jiiɗa kala ko jiiɗa nawlirta Abou Sine wiyata Abou Sine Ousmane Mo anni min mbimi ha daga daw nawlirta goppo sal paye dawle mawɗo gay min jabtortomi ɗon tan ko mbimi heccanki en jii ministére men mo ganduɗa ko kay jogui jokkodiral leydi Sénégal e leyɗele woni ministère des affaires étrangères ministre des affaires étrangères omo ganduɗa ko intégration africaine Yassine Fall wona ko diplomatie hakkude men e Qatar o joƴƴini ko omo ganduɗa ko kay arani Qatar joɗiniɗo no kay nelaɗo Qatar hol drapeau ɓe gaddi Baharem ɓe jawdiri ko drapeau Baharem e drapeau Qatar te ɗeɗo leyɗele ɗiɗe ganduɗa irota ko ɗum jimmi yide beele ɗum ɗo wona erreur ɗum ɗo ko wasde andude
kono wona erreur par ce que won erreur aji te ko leyɗele ɗe ngannduɗaa yimɓe fof ene nganndi won erreur aji jomum fiyata won erreur aji jomum sanctionte min papis koɓe hiɗo filoyede daw papis koɓe tan ko onon jiidi yehiɗo hedde ma tan filoyede ko fate kawtal convergence mi annda aw adna drapeau ndeke muna ko drapeau Mali annda ko wona anda mbiɗa mbiɗa nde ko anda ala agay mi wiyani wona erreur non filme mo ɓe filme mo ɓe drapeau Sénégal drapeau Mali so tawi jawdama haw munamo fotamo tinani mais juumne waɗa tan no jiiɗa mais jiiɗa mawɗa laamu ko yiya laamu ko yiya kam laamu diplomatie hakkunde leydi e leydi jogui tan ko leydi Sénégal jogui ko heɓɓe hen ha quand même jawodiron ararayuji te yimɓe wone gandi hakkude Bahrem e Qatar an aɗa andi ka fannuyanke no fewi to banggue ko mbiyata ko géopolitique to banggue caggal leyɗele ɗe ko ganduɗa jomumen irotako hakkude Qatar e Bahrem hare nde ganduɗa sominode hakkude mumen hay sinno ene irodira moƴƴani ƴettude drapeau leydi gondi gadda e nder bureau maɗa an drapeau leydi gondi gadda e nder bureau maɗa wona aɗa waɗa ambassadeur e leydi ndi ɗo wona haydara gadda drapeau muɗum mbaɗa ɗon wona lawol ɗum ɗo jomum foti ko sanctionnaire foti ko fiyede foti ko riwede d' accord a jarama gartene kuulal ngal suudu saɗiji saaha o heno feewi abou a tardini no feewi kuulal ngal ganduɗa ko artirde sokanoɓe Maroc walla mooliɓe toon ngal kuulal so tawi ngal yawti holko coyniɗon e maggal e holto ngal fayi eyyi min de ko pulaar yiyata ko ciide ceenel fof koye ɓaƴorde ɓogge tan oɗo convention mo ɓe mbiyata hakkude mabɓe e Maroc artirde wadde extrade ittude ɓen ɓe ganduɗa ko dumbaɓe Maroc ɓiɓɓe Sénégal naɓe artira ɗumen ittude ɗo dumbaɓe Maroc naɓe nawta ɗumen leydi mumen min mbiyami ɗo ɓe ƴeewa tan ko Macky Sall holno ɓe mbaɗata noon gam ɓe mbawa ƴewde si bo eɗen gandi ñande altine nde hanki toon ɓe gonno jaa pléniére on saha waɗe ratifié ko way noon min ko wiyami ko tan kamɓe ala mo ɓe goni e niwnade ko wona président Macky Sall mais noon e di ko laamu ana jogui pouvoir ana jogui doole wadde ko wela ancien président de la république ene jogui statut mum ene jogui ko ganduɗa ɗum ɗo ko kay renata ɗum so wona noon rewre koɓe mbiyata ko haute trahison mo ganduɗa eɓe kaali ɓe duhi ɗum ɗo balɗe heddi beele Macky Sall hande oɗo saaha yiide ɓe kaɓay mum ene weɓiniɓe kamɓe au moment où beele kadi Maroc roi Mohammed V ma jab roi Mohammed VI ma jaɓanɓe gam ɓe mbawa habde e Macky Sall yimɓe fof ne gandi jokkodiral Macky Sall e roi Mohammed V heddi noon leyɗele ko mbiyata ko jokkodiral leyɗele ko ɗum gueɗe intérêt ko way noon kono noon Maroc meeɗa jabde gueɗe mbaɗ noon heewi ɓen ɓe ganduɗa ko laamotoɓe so tawi gayni mbaɗi servir gara jooɗo Maroc Macky Sall hande wona kadi ko aduna waɗata servir won poste uji jogui e aduna o beele ɓen ɓe ganduɗa hande ko les grandes puissances ene gacca ɓeɗo ɓe ganduɗa hande habde Macky Sall nawde ɗumen e lawol sokde ɗumen e ko way noon ɗon ɗo jogui responsabilité ji o waɗa servir aduna o jimmi yiide ko o saaha mo ganduɗa hande toujours mi haala ɗum ɗo yiya Macky Sall e Vladimir Poutine jokkodiral mumen Macky Sall e toon to Nations Unies Macky Sall e Donald Trump Macky Sall e woɗɓe e Union européenne e ko way noon beele kamɓe pota jogade ko yiyete ko hakkilantagal wawde funtodirde e Macky Sall wawde jokkodirde mum hande crise mo gonɗen o wawde wadde koɓe mbiyata ko allégement gam yimɓe certa e ɗeɗo caɗele faggude e ko way noon mi yani ɓe mbawa habde e Macky Sall kono habdeɓe e Macky Sall ɗum ma ɗum jibinani en caɗele no fewi leydi ndi e caggal leydi ɗum kam ko hunde nde gandumi mawɗo Abou a jarama ndim toɓɓe o yesso noon togara yilo bango sendo ha mawɗo e waari mum eyi haɗo wi noon de wona ɗon faano ko faatoon de mawɓe nana pula keɗima togara yewtu koɓe jahata ko min de ko mbinom gila adana koko yoɓi liggo ɓe mbasa tartinde yimɓe ɓe aɗa andi ñanden Cheikh Diba nde yeehi assemblée nationale walla kam rencontre mabɓe ñanden wi wonde ko ɗo e duuɓi tati leydi ndi wonta normal kala ko miijetno ɗo e duuɓi tati ko nden timmata ɓe dañi hitande ɗo e duuɓi tati ɓe dañi duuɓi nayyi hitande rewde hen nde ɓe paye campagne électorale famde élection ngaji présidentielle donc ɗiɗo duuɓi joyyi ko Ousmane Sonko wino ko haydara ala ko ɓe mbawi gaynude ko ɗum tan woni ko selli ko heddi ko noon wiide eɓe ndewa e Macky Sall walla eɓe ndewa e ɓesgu muɗum ko eɓe tampina koye mabɓe ɗo henne e duuɓi temeɗɗe ɗiɗi Macky Sall ɓe mbawa hebde ɗum ɓe mbawa nanggude ɗum par ce que Macky natti Macky mo Sénégal hankkadi Macky wonti Macky mo aduna Macky wonti Macky mo woɗɓe natti wonde mo meɗen
fami ko heddi ko noon ko yoɓe liggo ko ɗum woni ko sohla e maɓɓe ko yoɓe liggo ɓuri koɓe ndewata ɗo henne ko tan ayi Ablaye Wade waɗino ɗum kono Ablaye nde waɗata nde haɗani ɗum liggade Makki waɗino ɗum Makki nde waɗata nde haɗani ɗum liggade yimɓe ene ñaama ene jara ene kaara famde kalis ene circule banque yo banque hande o mbiɗa hol holana heeɗani oui ko haɗimi hollo haɗimi heydi min mi hejjaki mi hejjaki heege koye reedu heege koye reedu anani kono wona e nguru ɓandu ko heddi ko jinmi wiide wonde ko min so tawi mi heyɗani won heyɗuɓe wonɓe keyɗano keyɗi diwaɗo e gollal muɗum kam on so tawi wiyama heyɗani eɗen muuli Allah min komi diwaɗo e gollalam miɗa dossier ma o min komi diwaɗo e gollalam ko ɗum woni ko yimɓeɓe ganda min komi nattul liggaɗo gonmi komi somor ko heddi ko togara ko heddi ko kamɓe ɓe mbi wonde ko Macky Sall eɓe nawa loi o assemblée nationale altine garowo ɗo henno ko nden ɓe votete loi o so yeehi assemblée nationale altine garowo koko ɓennata holko woni ɗum assemblée nationale ala opposition par ce que opposition fof ɓe guitti ɗum ko kamɓe meɓe goni toon wadde kala ko ari toon ko hawrani Bassirou Diomaye Faye koko ɓennata so tawi koko moƴƴi so tawi koko boni kala ko hawrani ɗum koko ɓennata toon ɗum ɗon ala luural donc jarani ko yoɓe mbat ko moƴƴi Allah wona ko moƴƴi so moƴƴani koye meɗen mataw ko wiide tan nawde assemblée nationale o ko bak tan kono wona ene nawre toon pour ha lunde walla ha ni walla ha na ko ɓennata toon heddi noon ko ɓennata toon ko meta won koɓe mbawani ndiɗon kalaldi haydara eyyi jiɗmi wiidema ko kaltoɗo joni ko nane toɓɓe men nder nde haade on calima haalde ko kalnen joni ko 45 milliards ministre environnement et protection la nature tan fayi toon yahane ame yahane goɗɗum ɗum ko goɗɗum mataw ko koye men kalten waɗen kalani haalade gartane jafuɗum eyyi kono mbami wiide saabu enen won ala min mbimi mon fayi ɗum e junggo rapport mi fayi ɗum e cour des comptes IGE IGF ko kañumen jogui hande loskude e ƴewtade kabirde podde noon kam fonno ko ministére de force rapport yalti ɗum haalay ko ministére de force jamais kañum fonno wadde ɗum ɗo kono so fayi koye environnement et protection la nature holɗen kaɓirɗe ɓe kaptorto mais mawɗo Abou covid 19 nde ari de fond covid 19 halfina ɗum ko Mansour Faye ñaama haalade ala so ñamanoma kay waɗama épinglé Mansour kala Mansour yii kañumne paari yaade ni paari notade kalden gonga Mansour yii kene paari notade covid o ko ñamirgal en jii ko ñaama hen galleji gurti en taji goɗɗe mbaɗama hen alay sago wodat tan an neɗɗo wawa liggade hunde milliard rendine mbiyeɗa wonde hay million a dañata hen commission haydara ñamata hen no wawi wonde wadde million commission e wadde prix ne ɓeyda kalden gonga togara wona wadde prix ene ɓeyda wadde prix ene ɓeyda ɓeyde ko ɓen par ce que togara jeewo kosam kala ko nunɗi jeewo kosam kala ko nunɗi ma joɗimo moddu so moddima men laaƴade hen heddi ko laaƴugol ƴoƴƴu e laaƴugol mo wona ƴoƴƴu joni kadaɗen kojumaji 5 gartene toɓɓe ko kalden banggue golle ko hakkude patronat syndicat eɓe ganduɗa kañum goni laamu ko wonno toon to grand théâtre to hol yiyandema keeɓe gonde hen toon tokara min de pottital mabɓe toon ngal mbiyanmi ko haydara ala ko jibini ala kadi pottital ngal neɗɗo wiyata ala ko jibini togara fat mbiyata ko oɗo banggue fof wondata ko miijam dokkanmi ko miijoma ko miijam dokkanmi wona miijo ma ko miijojam eyyi so ari miijo ma an dokka kono min kam miijam nodduɗo hono omo wawno wadde live makko hono no waɗirtuno live aji ni eyyi ɗum ko yiyandema aɗa andi holko waɗi ɗum tokara waɗi ɗum ko ministre uji ɗi o rendini hon ɗi directeur uji garɗi hon ɗi wonande kam wonɓe e fonction publique ministre uji makko ɗi hay goto hen suusa ƴettude bic muɗum e feuille muɗum registre muɗum signina décret pour wadde nommé neɗɗo hay goto e ministre uji makko suusa ƴettude registre muɗum signina décret pour ordre de mission fof artata koye makko ko kanko tan waɗata kanko tan yamirta wadde noon so tawi o rendini toon ministre uji ɗi ministre mo suusa tajde suusa yamirde suusa ittude suusa wadde haydara so tawi a addi ɗum e hakkude gollotoɓe e syndicat ji a wi ɗumen kalde e yeeso maɗa wona nannodiral jiɗɗa syndicat ji ngala hen kañum ngala hen konngol mbimi syndicat ji ne jogui hen konngol syndicat ji no fattan syndicat ji holko kaali ɓe goytima ɓe goytima ko wiyete syndicat ji BTB liggaki ɓe goytima togara syndicat ji ɗi mbima wonde ko mbawano wasde arde saabu
ko kañumen ɗaɓɓuno kala hen syndicat caral ngal heedingal yiɗino jooɗodade e ministre muɗum ene ronki donc so tawi mawɗo ministre uji noddiɓe ɓe notoyto ɗum so tawi ɓe notoyaki ma wiya wonde ɓe noddama ɓe notoyaki ɓe jiiɗa jaam ko ɗum woni ko nawiɓe kono nawaniɓe wonde so tawi ɓe jeehi ko woni haajuji mabɓe ko woni hujjaji mabɓe ko ma ñawdo toon wona ɗum nawiɓe no fattan no kalanmi koɓe kaali ko nawiɓe ko fodde eɓe poti notoyade koɓe noddaɓe so tawino ɓe notoyaki hoto wiyede wonde kamɓe koɓe kalanno ko ala ɗo dari kadi en ji protocole o ɓe ngari nde ɓe poti fuɗɗade nde ɓe jooɗima fodde 1 heure pawɗo eɓe donki fuɗɗade par ce que protocole o woni koye changé de orateur uji ɗi par ce que fonnoɓe haalde ɓe mbayla woɗɓe gadda wonɓe gandanɗa hoore ma ɗo potano haalde nanna kaali tende nanna kaali nde so tawi ɓe ganduɗo ko kaali ko ɗum woni ko kaala ɓeɗon dokketake konnguɗi nannetake wadde noon so tawi a yi mi wima wonde ala ko jibini tugnade e kanko premier ministre holto wattini wona o wattini koye wiide wonde kala hen ministre yo rutto e syndicat muɗum jaaha jewtitoya ɓe mbatta pottital gongal ɓe jotto wadde kay ala ko jibini sinno tawno woni ko jibini wiyatake wonde duttoɗe kaltidoye duttoɗe kalde wonko jibini kesame so a yaltude togara sinno tawno woni ko jibini wiyete tan ko ɗum ɗo nanodirama ɗum ɗo ene heddi ɗum ɗo fuɗɗama kono wonde kanko ko yinno yoɓe ciññin ko hakkude ɗo e 1er mai o hade 1er mai o ɓe payi koye fedde travail hade 1er mai o arde wooda koɓe nandiri wooda ko central syndicat ji ɗi jaaɓi ciññinanaɓe central uji ɗi ko ɗum ko cali no wawi mbatta kaldigal gongal ɗo yesso togara ndimi wadde ala ko jibini eyyi ndim ala laamu setata ɓesɗo setta e wajaɗo ɓesɗo ala ko jibini taw tan sinno taw ma ko jibini togara sinno tawno woni ko jibini han wiyete ko ɗum ɗo fuɗɗima ɗum ɗo no heddi ok ndim laamu ari joɗodima e gollinoɓe yimɓe gollinoɓe joni usinaji en partenaire ko nandi hen yoltaɓe hujjaji gollotoɓe gaari e nder batu ngu ha gasi ha laaɓi hol keɓe ɗe jiiɗa hen an ko halanma hene ko hawlanani eyyi bon ɓe andi mboɗo sikki nden yewtere ɓe mbawa tungude ɗon jonjande e ko foti ko waɗede wonande laamu ngu syndicat ji ɗi jaadi koye laamu ngu walla jaadi koye goltoɓe ala laamu syndicat ji ɓe jaadani e laamu par ce que so tawi ha ƴeewi kamɓe waɗaɓe convoqué ɓe goto e mabɓe fof nanta ko yima koye subaka o totta wonande yamirore walla ko nden haalna wonde ko kañum ƴettanta konngol e ɓen ɓe ganduɗa ko woni ɓe hujjikinanto jiɗen yiide tan jomumen totta foyde ruɗo ɗum ko kamɓe foof noon eɗen mbawi wiide ko ɓuuri ko lollu tan gandude hande o saaha mo jareteɗen ko suka haala on suka debbo mo ganduɗa ari koye inde eleweɓe on suka debbo biɗo wonande kanko mawɗo jagorɗo yo andu jangde ɗum wona dépense ko ɗum investissement ɗum ɗon ko ɗum haala mako jiɗen yiide tan yiide wonande jewte nde e kala secteur jewte ɗe koko jokkata toon jiɗɗen yiide ko so tawi ɗum waɗama yo rentine no mawɗo Abou yini o ñalawma mo ganduɗa teddinana ko golle ɗum haɓɓe totte président on noon wawa wadde hen konngol beele ɗum taɓitine puisque en jii nde président de la république jooɗi kanko Bassirou Diomaye Faye ko adi noddude ko assise de la justice yimɓe fof jonni ɗum maître Aissata Tall Sall woɗɓe kamɓe fof ɓe kawri toon kono beele wonko ɓulna e nden jonde ko ɓulna ko beele sinaka ala ha joni par ce que en jii ha joni ɗeɗo caɗele ɗe kalten ɗo sa yi hande en gari ha ɗo e caɗele ɗe joguiɗen ɗe ko probléme justice ko probléme hande joftigu noɓe gardini e noɓe jaɓɓirini hande ɓe mbima fanniyankoɓe to banggue faggudu mbima ko Sénégal e ngala crise économique heddi kono jogorani eno gollorte ni peut être ko ɗum nawi en hande sahaji ɗi gurten ɗi wadde ɗum ene moƴƴi yimɓe ƴewto Assane Diouf o mo ganduɗa ko kay hande wondanno e mabɓe hanki eɓe poɓɓano ɗum hande ko rewira procureur urdidde ko yete ko information judiciaire yiide wonande o rewra ko offense à une autorité affiliée au président de la république enen kam koye holndin leydi gonɗen wonande yiide Assane Diouf waɗi offensé ko autorité mo ganduɗa affilié au président de la république mbete joguiɗen ko deux président Sénégal joguiɗen ko président goto Bassirou Diomaye heddi noon Bassirou no mawɗo Abou yini kala ko aranene ɗe caɗele ko kañum sali ƴettude responsabilité binoɗo Ousmane Sonko mi yanima ya wat lorñe mi yani ya niwno photo ya moom mbimi ko ya ƴeew Poutine guirima ƴeewa mboɗono gollo duuɓi joyi beele gona président de la république so tawi en guuri ɗi momaji ɗum ɗo ko ɗum responsabilité kanko omo ganduɗa ko kanko président de la république en jii so tawi Assane Diouf rewrama ɗum ɗo ɗum ko gadane min mi nandi ɗum kam e Sénégal
offense men a ine autorité affilié au président de la république ngol nanmi ɗum parce que ganduɗon ko article 80 jeeyi ɗum ko président ala goɗɗo jeeyi ɗum donc ko hande ko ɗi momaji woni ko gurten yide tan ko alay sago so tawi ɗum waɗama dialogue so waɗi walla ko ɓe mbiyata ko wayni so waɗama so woodi ko rentina ɓulnama so ɗum tongama yoɓe ciinu ɗum. on jarama yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV wona sago mon darto wona sago amen darto kono noon dawal ngal dirtanama no feewi no feewi mo kala holko ngol waynorto mo jannoto gila nane netno ko min tawi tati e togara Allah jarama on jarama mbeɗa sikki tan wonko mbaɗɗen hay sonnen pamodirani ene gasa kadi taw ko tongunɗen ko fof kadi en dañani yuppude ɗum ɗo en kono ko wawi hen wonde fof ko wawi hen wonde fof ko rendude bandiraɓe tan beele mono musidɗo meɗen Abou An mo ganduɗa hoore maɗa jeyakoto légal moderne to kay hayɗo woni koto dowlaji dentude Amérique Abdoulaye Diallo kañum woni ko toon to Allemagne to ene wondude Houleye Mamadou Diallo kañum woni ko toon to Bruxelles wondude Binta Diallo e joom galle muɗum Malick Sall goni ko toon to leydi France kañum e Malick Thiaw kañum mo ganduɗa hoore maɗa woni ko toon wondude joom suudu muɗum Maymouna Ba kañum ne jeeya ko toon to Fanay to en kamɓe fof eɗen denda e mabɓe oɗo ñalawma e rendude mabɓe nde ɗo yewtere e weltiddeɓe e weltanoradeɓe ko hono noon kadi Oumar Ly mo ganduɗa hoore maɗa kañum woni trésorier général fedde Pulare speaking Youssouf Acce gonɗo ɗo en hande e foftere muɗum kañumen fof eɗen calmina ɗumen Oumar Ndiaye kañumne kadi ko kañum ardi hono section Pulare speaking toon to New York to en wondude Mamadou Abou Diop mo ganduɗa hoore maɗa jeeya koto cuuɗi meɗen ɓogge ono Fama Sène mo ganduɗa hoore maɗa jeeya ko cuuɗi meɗen Hayre Law Ousmane Mbaye kañum jeeya o woni ko toon to ganduɗa hoore maɗa ko Sam Bakkum on mo ganduɗa hoore maɗa kañum woni Papis Dieng wondude Abou Cheybane Aw kañumen foof ko Papis woni ko États-Unis Abou ko ɗo woni e leydi Sénégal ko noon calminirten fedde meɗen fedde muddande leydi wonɓe to Walalde wonɓe to Wocci wonɓe to Siwre wonɓe to Guiro wonɓe to Bolol Doggo Sar Sukki Samana ha toon to Cidé ha to Kokki ha to Demet ko yewta bangue en juurima parce que on woni hen attention min paami on ko wonde min loska ɗon beltono bandiraɓe meɗen Walalde naaɓe kañumen e Wocci naaɓe e ñalawmaji meɗen ɓennuɗi ɗi kam fof eɗen mbiya ɓe jarama ndim gasi alaɓi noon on calmamo jowama jettama yewtama leɗal communication ko ɗo ka ten ha lawgol ngol so Allahu lamɗo jaaɓi